Wonde Jaaba. Mbele ko ceerno perliiɗo winndi? Limi indam anndi limre. Fecci tati mofti kedde. Yaltini nayi limre wonde. O mari indam e taɓɓitaani. O noddi gena e balɗe jooɗe. Ngam ɓerndam sawa gilɗi. Dikko gaɓɗo e koddo korsa. Haa miijo am foolo ɗoyɗam. Seeɗa ɓanndu am fuyno ñamɗam. Mbele ko siliti ko jibbi conndi. Tari cefi ina haala haaju. Heɓi indam daɗɗi fengo. Sanjiri kam afo e kodda. Sañngu musngu alaa nimsa. Mbele ko ganndo pullo waagi falla. Noddi indam haɓɓi fimde. Ñoƴƴiri ɗum hayre mawnde. Dahi ɓerndam ɗurni miijam. Yarnimi korlolle gille. Walla ko ɓernde tan darii fecci. Anndi ko ɓuri labi gilli. Giɗgol uuri min cuurki jaɓre. Mbele ma wood jeddo gilli. Biyowo ko ɗe bolle puuyɗe. On de lundi miijo kadanta leñol. Kano ɓen penda. Gilli ko laana. Ƴeewoowo ƴah ɗum ko tiiɗɗo fimde. Gilli mbeli kono mbeeɓaani reende. Dikko suudu yo laaɓal reeno. Koddo wuur haa pofɗen gilli. Yimre Ibrahim Oumar Kane, lolluɗo katante leñol Agnam Yeriyaɓe, e sawtul Mama Libre Lega, sifaajo o gaynaako golle jikko on jaaraama.